بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد مصيبة جلبة تدو بيد متيت دي الله سبحانه وتعالى هدين ويلتان ومهدين جرنم هدين جوكي تؤدو درس ميدن اندو دفتره كدوم وني الأصول الستة لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى وغفر له قال المؤلف رحمه الله تعالى الأصل الرابع لسلي دم نيبون اندو دفتره بيان العلم بانجنغول في غندنغال والعلماء اكرمو كوبين والفقه كنما faamu gongol ko ɗum woni heɓugol fiqu wal fuqaha kañum ma e karmo koɓe faamuɓe ɓen wa bayanu e ɓangilngol man tashabbaha bihim ɓennandintiniɓe e karmo koɓe ɓen walaysa minhum tawata wona e maɓɓe woni koɓe jeya wa qad bayyana allahu ta'ala gumɗi allahu towɗon ɓangini haha al asl ndeɗo bindere fi awali surati al baqara كارنده سورة البقرة من قوله نكك الله تودون اوي يا بني اسرائيل كونوا يو جدل بيعقوب اذكروا عندي نعمتي نيماجي ان التي دين انعمت عليكم ديمين من ادو مودون واوفوهن بعهدي عهدي اندين اوف من كدي مهن بعهدكم عهدي مندين الى قوله هانكك الله تودون اوي يا بني إسرائيل كونوا يجدل به يعقوب عليه السلام اذكروا عندته جنت نعمة ينما جئن التي دين أنعمت عليكم دمنامين يدو مودن وأنين من فضلتكم مبرنين على العالمين يدو تغور فين زمان مودن ويزيده هن بيدا ديدو بانجنان دي وضوحا بانجن قل جلبنا ما صرحت به السنة كونكو فنسيتي امودون اودو سنة في هذا الكلام الكثير نددو يوتيري دودون البين كدون وني بانغون الواضح هنتين للعامي ونان دي اون نتنك جولتا فاموجو البليد امتين دو فامنغول ثم باودون صار ونتي هذا نددو هون اغرب الاشياء كو hunde nde tawata ko hoɗere e piiji ɗin wa saara al ilmu wonti gandal ngal wal fiqu kañumma e faamu on huwal bida'a ko ɗum ɗon woni bida wa dalalat kañumma e majjereji ɗin wa khiyaru ma indahum ko ɓura suɓeede ko woni ka maɓɓe labsul haq jillidirgol gonga kam bil batili e mere on wa saara al ilmu wonti gandal ngal alladi ngal فرضه الله تعالى قال الله تودون فرلي على الخلق يدو تغورندن ومدهه ومنتغل لا يتفوه به الا زنديق يوتتا فيغال دو جنتتا كو فيغال دو سي ونا اون ندانكه كون وني سودو دو ليمان فنيني سودو كيفرو فنيني ليمان او مجنون ما دون اون ندانكه فيتو دو وصار يعني ونتي من أنكره كلا أنك أنيدون قال دو وعاداه وهبيدون دو وصنف في التحذير منه ويندي دفت في رنتين قال قال دو غندل القرآن السنة والنهي عنه قائي هدو قال دو هو الفقيه كودو ونفام دو العالم كودو وني أنو دو شيخ محمد رحمه الله تعالى وغفر له ببانجينني ان انددو بيندره كو يونديري انددو لوره هراي كو بيندره مولانا ند وني كو بساباني ان دو هاناند واتاني ديلا اي مودوم نو جانتورنو دن نون اي درسوجي من فيجونو ديدي نددو بيندره نيا بره شيخ محمد رحمه الله تعالى كو بانجيني ko be faala ya faamu e muɗum
ko sendindirgol gandal hanangal jangede gal kanyum ma e karmo koobe hanaabe iwtirede baw mudum nananede kongude mudum fatillundo diral alquran kanyum ma e sunna e bangengol be yimbe nanditibe e be do karmo koobe tawata wana e mabbe woni ko be jeya e darso men fejjudo on en jantike de do lowre en bangini kongudi karmo koben ko ari e mudum bawto dum be maki kambe sheikh muhammad rahimahullahu ta'ala wa qad bayyana allah ta'ala hadha al-asl fi awwal surati al-baqara de do bindere de karmo koben janti do allah subhanahu wa ta'ala bangini de do banginande ka arande e suratul baqara نكوك الله سبحانه وتعالى أوي يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنمت عليكم وأوفوا بأهدي أوف بأهدكم أودو آية كسورة البقرة هاء نكوك الله سبحانه وتعالى بي وأني فضلتكم على العالمين ديدو آية جفو هنو بانجنا نأين في ديدو بندير اندر ديدو آية جي لبفالة انصبنا ديدو سنداري en taway bani israil e allah subhanahu wa ta'ala felibe o felibe o siforibe o do sifa mo o jantani en ko wanoni kadi be do yimbe wattube hore mudum karamo kobe dambitibe ngal do gandal e de do mofte de wonden e mudum e hino wodi sifitorbe odo sifa mo Allah subhanahu wa ta'ala sifori bani israila ko ali non ko sifa mo tawata ko sifa nginyaado dum do kala on wondo e rewrde Allah subhanahu wa ta'ala e majjere immorde e yimbe bid'a ko dum woni wano sufiya e ko na be do nanditini be e annasara be do ko yimbe majjube be laatay ko yimɓe inneteɓe ko jogi ɓe gandal ko wano noon kadi kala ɓen nandintiniɓe e ɓeɗo karmo koɓe tawata ɓe jeeyaka e maɓɓe wano ko ɗum woni achaira e kona ɓeɗo yimɓe bida hino faamini hino jogi ko innete kon faamu no jogi ko innete kon gandal idan allah subhanahu wa ta'ala o ɓanginani en e ɗeɗo ayeje ko homɓe woni karamo koɓe ɓen o ɓanginani en wonde ma bani israil ɓeɗo ko honnu wonno alhaali maɓɓe o sifani en fi maɓɓe e nder ɗeɗo ɗeɗo ayeje ko wano noon kadi sen daari yimɓe bida'a wano sufiya e kona ɓeɗo hooreɓe maɓɓe ɓen ko wodani ɗum ko jillidirangol awamu on yiltidiranaɓe piiji ɗin awamu on sikka ko ɗum ɗon woni haqiqa tawata wona ɗum ɗon woni haqiqa ɓe iwtira ɓawo maɓɓe tawata wona ɗum ɗo woni ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahaba ɓe wonno e muɗum ɓe waɗa ɓe ko ɓe woni e muɗum kon ɓe rewra allahu subhanahu wa ta'ala ɓe rewra allahu subhanahu wa ta'ala majjere idan haray ko wattango lila ko ɗum si sheikh muhammad rahimahullahu ta'ala ɓe maki allah subhanahu wa ta'ala ɓanginani en ndeɗo e ɓanginande nde tawata suuɗanaki hay e goto sen daari hande wonɓe wadde da'awa ɓen e ɗiɗo feddeji e ɗiɗo jamaji jama on sikkay ko haqiqa woni koɓe wondi e muɗum ko ƴetteteɓe gandal e juuɗe muɗum ko heɗiteteɓe kono anda koɓe woni e yewtude kon koɓe alhaali laawol koɓe woni e muɗum kon wona ɗum ɗo woni ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahaba ɓe wonno e muɗum idan bani israila felira ɗum ɗo ɓe laatino hino jeeya e golle maɓɓe koɓe waɗayno jillilirgol goonga kan e meere on ɗum ɗon aray sappagol e muɗum e nokku muɗum sheikh muhammad rahimahullahu ta'ala ɓe maaki ويزيده وضوحا ما صرحت به السنة في هذا الكلام الكثير البين الواضح للعامي البليد سنة
hino ɓanginani en ɓural ngal ɗo gandal kañumma e karamokoɓe ɓen. Si tawi woni a yiltike e defte ko karamokoɓe ɓen windi wano jami bayan fadlul ilm li imam ibnu abdul bar rahimahullahu ta'ala, sa yiltike wano e ndeɗo deftere a taway himo addama hadisaji e battaneji heewuɗi ko yowodiri e sappagol karamokoɓe ɓen, ko homɓe woni karamokoɓe ɓen tigi tigi gandal hanangal jangede ngal, ko ɗum si ɓe maaki wondem hadisaji ɗuɗuɗi hino ari e muɗum. ɓawto ɗum tawata waway faamude ɗum ɗo neɗɗanke joltuɗo faamu. ɓawto ɗum ɓe maaki summa sara haha agraba al ashiya, yehi ha wonti ndeɗo hunde ko hunde hoɗere, ko hunde hesere. konu woni ɗum nde tawata ko yimɓe sunna ɓen, yimɓe wonɓe manhaju salafu ɓen, ko ɓeɗo yimɓe innete wona yimɓe faamuɓe, wona yimɓe jogiɓe ko innete kon gandal ɗaɓɓagal ngal. ko ɗum si ɓe maaki wa sara al ilmu wal fiqh huwa al bid'a wad dalalat, ɓawto ɗum ɓe sappi ɓe wi'i gandal ngal kañumma e faamu on ko sahaba abinala sa sallam wonno e muɗum kon ɗum ɗo ha yeehi tawi ɗum ɗo ko beɗa ɗum ɗo ko fuɗɗita ɗum ni. wattan yila e nde yewtere maɓɓe moƴƴa musidɗo julɗo tedduɗo, ɓe sappani en ɗum ɗo kaɓe maki ɗo wa sara al ilmu wal fiqhu huwa al bid'a wad dalalat, yehi ha tawi gandal ngal, yani gandal ngal tawata ngal ɗo ko gandal al qur'ana kañumma e sunna no sahaba ɓen famirno noon ɗiɗo ɓulli ɗiɗi, yehi ha tawi ɗum ɗo wonti bida, ko ɗum ɗo woni majjere nde. nden hiɗa inna wota laamu yalta e muɗum ndeɗo bindere ko bindere alusunna wal jamani, wota nde lunde ɗum ɗon wonti bida, kisamɓe bugotoma konguɗi ko ahalul bay'a ko ɗum ɗo e ɗum ɗo anda ko fewndi, yiɗa yo jama on yaaru yeeso sina ɗum naaɗiɗo konguɗi woni ko yewtata, sigariɗo ɓe wonma e bugaɗe, yani ko wonɗa e yewtude kon wonti bida. ngal ɗo gandal ronangal alqur'ana kañumma e sunna ngal ɗo wonti bida e majjere, ɗum ɗo woni alhaali on. si tawi woni aari e noddugol e tawhid, yo allahu subhanahu wa ta'ala tun wotin ɗinne ka dewal, wota allahu subhanahu wa ta'ala kafide e goɗɗum ngo ɓe innay ko onon woni e lancude, ko onon woni e sattinde, ko onon woni faalaka yo jama on faamondir, yani gandal ngal adduɗa ngal tawata pelletti ko ngal ɗo woni ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e saaba ɓe wonno e muɗum, tawata ko ngal ɗo gandal wonti bida, ko ngal ɗo gandal wonti majjere. sa ari a inni yo jama on fuɗɗor noddugol e tawhid, ko ɗum ɗo woni ko ɓe liɓata e maɗa. sa ari e wi'ugol wondema haray kala lundiɗo yo ɓangine wondema ko lundiɗo, ɓe innay ko adduɗa kon ko bida, ko an fuɗɗi ɗum ɗo, ɓe inna gandal ko yodi ilmul jarhu watta adil, yani ɗum ɗo yewtugol fi worɓe inna ɓeɗo e ɓeɗo, ɗum ɗon ko fewdude riwayaji ɗin filletano, ɗum ɗon lannino wona fewdoɗo ɗum ɗo hana wawlede fi muɗum. yani kala ko adduɗa a taway ɗum ɗo hino wonti kesu, yani no ɓe yewtirino wa sara al ilmu wal fiqh huwa al bid'a wad dalalat, ko adduɗa kon kala ko yewtuɗa a taway ko an woni ko addi hunde hesere, ko ɓe woni e muɗum kon ko ɗum ɗon hana wonede e muɗum. sa inniɓe ko yowodiri wano e wote ɗiɗo piiji ko alyahudu e annasara woni ko andira ɗum ɗo démocraci ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɓe innete tigiti on ko konɗa yewde ɗo ɗum ɗo ko beɗi ani ko fuɗɗita ɗum ni ɗaɓɓu ka yara. gandal ronangal ngal tawata ko ngal ɗo suuɗanaki hay e goto, tawata ko ngal ɗo ɓeynata ko beɗa. idan ko ɗum ɗo cheikhu mouhammad rahimahullah taala woni ko faalama sappanade, sa daari e waaqi yani nokku mo wonɗen on a taway oɗo alhaali hino yurmi, hino yurmi. sa wi'i tigi tigi on ka muhadaraji ka bayanaji yo rewɓe ɓen e worɓe ɓen yo sendidira, wota ɗum fo wonu nokku ngoto ukkodire, tawi ko an addi ɗum ɗo. sa nangi wolugol fi yimɓe beɗa immorde ɗiɗo feddeji, immorde ɗiɗo jamaji, kisan ay yeyhiɓe tuume ɓe wowle kala koɓe faala, tawata ko ɗum ɗo woni haqiqa on, ko ɗum ɗo woni alhaali hanaɗo wonede muɗum on. ɓawta ɗum ɓe makamɓe cheikhu mouhammad rahimahullahu taala wa khiyaru ma indahum
yani ko woni e beedo ko bura subede ko woni e beedo kon labsul haqq bil batil ko jillindirgol gonga kan e mere on bani israil ko dum do wonno golle mabbe dum do wonno golle mabbe ko non kadi be yimbe nandintini be karmo ko be ben tawata ko dum do woni golle mabbe ko dum si Allah subhanahu wa ta'ala o wiibe wala talbisul haqq bil batil wa taktumul haqq wa antum ta'lamun wata on jillinir gonga kan e mere on wata on suudu gonga kan hidon andi wonde ma pelletti ko dum do woni gonga kan ko won don e mudum kon ko majjere den wata on jabu wadu woldum do wonno golle bani israila anka di uddutu gite ma ndara ko fewndi e nokkuli din kon immorde horebe feddeji no jeya e mudum wan horebe ashaira kanyuma e sufiya e kona be do beedo be dari be suudi gonga kan si tawi woni yimbe awabo be anda hay mere ben goddo innama ko andudo ko karamo kojo e nokkure si tawi woni odo moirali yimbe ben harabe hebi nambara awamo on haray hebi nambara be hebi nambara nde tawno beedo be ari e nokkuli dim be jillindiri gonga kan e fenande den yani fenande den tun wawata ko jabaade fenande den tun wawata ko jabaade ko dun si be jettay seeda e gonga be jillindira e fenande indo hino heewi e nokkuli din ko golle bani israila enni hande kadi en hebi wi e nodditibe ko karamo ko be tata ko dum do woni golle mabbe den no yurmiha si tawi woni ko yowondiri e fi wotinngol Allah subhanahu wa ta'ala kade wal makko beedo be inna wana sufiyan ko ben be inna tigi tigi on ko tawhidur rububiyya hana noddede e mudum nela sallam ko dum do wonno e noddude makka tawtal halin wonani woni ko woni awamo on si be anda be gongina be inna tigi ko ni woni ko woni bawto dum be inna shirku ay no be ben be fejjino wota wola ngen inde shirku ko kuffar quraishin wonno e shirku de awamu on gongina dum do be na koni woni ko woniri ayaje den ko e mabbe woni ko jippi wona e fewndi be dobe ay be jildirani be alhali o be gongina dum ko wana non kadi ashaira ko yondire e dambugal babul asma was sifat inda Allah subhanahu wa ta'ala e sifaji din dum do kadi be adda lawaiduji mabbe ko imorde e gal do gandal falsafa ko woni filosofi ko hore be mabbe wano razi en e be do ko be tutani be tata ko hor dum do be woni yawde yimbe be jogaki gandal be fama ko ni de gal do dambugal be jogaki tawhid keldudo be yuti rabawa mabbe ay be jildirani be gonga kan si feji don hino wodi e nodditibe sunna hino ware hino kyonki hino rabbina rabbindina hino suddibe hino bumi hino badi sunna sayi neddanki on ayne ko wa o do woni ko dabbuda o do tawata himo jogi kanko kadi ko o jillindirana e yimbe be o do o lande ko yondiri e wote o lande ko yondiri e demokrasi o lande ko yondiri e fi yaltugol e hore lambe ben o inna si tawi woni tun jama on bay ko haqqeji mudum ella lande be yaltata e hore lambe ben be hetta haqqeji mabbe ni ko non ko haqqe mabbe awa mon be anda be anda hadisaji ayaji hino ari hadude yow ko yondiri e yaltugol le hore lambe ben be jildirani awamo do woni alhali mabbe no yurmiha iya hibe dallinora kongudi karmo kobe wono muasirina en e wono sheikh mohammed nasir albani wono sheikh abdul aziz bin baz sheikh mohammed salih bin uthaymin sheikh salih fawzan e kona be do be dallinora be e alhaliji mabbe gono gasa ko yondiri e fiqu madun e masailuji dibe hawrondiri e mudum amma si hewti e masailuji ko karmo ko be bedo be janti yewti ko yondiri fi yaltugo le hore lambe ko yondiri fi demokrasi ko yondiri fi dum do e dum do be tawata be onyi e ben don karmo ko be tawata be onyi e mabbe ko wattangol lila fi ne danki innugol jangi e juude Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymin madun Ibn Baz madun beedo e beedo dum don hollali ne danko hino woni e manhaji mo be wonno e mudun on ko peji didi piyondirdin no awi certude fiw goddo hino wawi jangude e juude
Sheikh Baz rahimahullahu ta'ala manu Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen ronka wonde e manhaj mo be wonno e mudum on jama on innata tun karejo jangi e juude mabbe sikka ko manhaj mo ben do wonno e mudum on wonno e mudum tawata be yahino funnaange on nedanke on hino hirnaage na gotum ko dun sisi wano o zamanu meden do Sheikh Mohsen Abbad hafizahullahu ta'ala ayyahi be inna wobe wada tarad be yewtata fi himbe beda tawata ka darsu Sheikh Mohsen Abbad hafizahullahu ta'ala anana yisi be yewtama fi himbe beda be rutta manu kambe tigi be windi ko yondiri e fi rutto wol himbe beda idan be do himbe ko woni al hali mabbe ko jildirangol himbe ben gonga kan e fenande de en hebi dum do himbe buyi hande inata be ko himbe sunna jon non tawata himbe bossi sendindira dum do goddo wawlatum be nak be yawete woni be yawete woni neddanke on se gildindira ni himbe ben salike labbinangol be wolangol be gonga kan ha goddo go aroyi banginowo gonga kan wata hay goto innu hino yawa ko wadi non gonga kan yiru ko anduda kan hay sai woni hino fandi bangina himbe ben jango si aroyama inna matigitigon dum do yalli ko alquran maka sunna iwi tawate ko don woni ko iwi amma si tawi neddanke on ari e jildirangol himbe ben fi tun yo hebu jahu ko sigal do peñi pusata be haba jildira peñi ne hebu gol jahu nantugol inde fi yo kanyu taw kanyu accana nokkure den fi yo kanyu in jama on fu yo mobo de takko mudum be do be raddata himbe ben be wolta inde himbe beda be do kanyu hino fami ko jangi kon be dido peñi fu be yewta dido piji fu be yewta e dido darsuji tawata dun do hino lundondiri e lahawol ngol ahlus sunna wal jamaa woni e mudon gol no yurmiha idan Sheikh Muhammad ko bindere molnaande dun wawata fensutu gol dido piji e odo darsu meden tun haray do ko buccande woni e mudon bawto dum be maki honno wasara al ilmu alladhi faradahu Allah ta'ala ala al khalqi wa madahu لا يتقوه به الا زنديق او مجنون باوتو الشيخ محمد رحمه الله تعالى بماكي وونتي غال دو غاندال تاواتا غال دو غاندال كو غال دو ونيكو الله سبحانه وتعالى فارلي اجيابي بن غاندال القران كنم ماي سنه نيما ابن قيم رحمه الله يوتيرك نوني نون قال الله وقال رسوله تاواتا غال دو غاندال ونيكو الله سبحانه وتعالى فارلي اتا غورندن ومدهه o mantingal do kadi yewta tafi ngal do gandal sina neddanke fetu do marinte do majunun zindiq ko do woni ko yewta tangal do ganda koni woni ko alhali men on wontiri hino yurmiha no sapporde non sari enokuli go a yewti taway hino woni kesun ha yewti yewta tangal do sina neddanke fetu do memmino fitina bawto dum be wi وصار من أنكره وعاداه وصنف في التحذير منه والنهي عنه هو الفقيه والعالم كوني وني قال حالي وني يهي ها وونتي تاواتا اون نيدانك ويو دو غال دو غاندال كو بيدو وني يوتو ديكون ويو غول يو وني منهج السلف نوديتي سلفيه دون دو اي دون دو kala won do e hadude beedo sakkobe do embere siko dole mudum siko jawdi mudum siko windugol siko rentingol siko hadugol embere no mari fere kala wadu do dum do ko do woni famu do ko do woni neddanke tigitigi on woni dabba do koni al hali on woniri no yurmi ha fejjiti nde do tobere si tay woni ala e darude ko fewndi e nokkol den kon awata famude ko bo may sappanade do daiman kongudi Sheikh Muhammad din wattanyila ndara waqi yani yimbe ben nokkon alhaliji fewndi di nokkul din ayeti ko woni ma sappanade ko joni sa ndari tuma nde odo manhaju salaf fuddano noddede e nokkuli go ko non woni ko yimbe mere be wadi ko yettugol winda ma dum wawla ma dum sakko be do yimbe ko dum do woni alhali mabbe imma be wola e kongudi mabbe ma dum be winda ndaru o muzakira mobe windi ko yondiri e fi jamiya kanyum ma e madakhila dum do hino holluma ko ni woni yimbe be da be golle mudum
sina don ko on woni ko naadi ne anke yettugol jungo mudum ma do uddita hunduko mudum wawla ne anke wondo e noddande manhajus salaf ndaro ko ne anke woni e noddude e mudum kon se tay wona gandar rona ngangal alqur'an kanyum ma e sunna ndaro se tay wona dum woni e wawdude ruttaamo inna dum do hana ka wonede e mudum kono ne anke tawatahi mo noddude alqur'an kanyum ma e sunna no fujuna be fejjuna be famir nonon ara darto da o do neddanke wi'a an o do neddanke ko hunde hesere woni ko addi tata ko ya daro kadi yetta winda ma dun nata e der internet ndara yimbe bid'a be tawata hino murti mobindira kongudi be hawtita nokku gotu saketana dun do yimbe ben idan kala on neddanke wondo e rentinde dun do hada yimbe ben e dum do hada yimbe ben e inetebe ko salafiyya dum do en do be no dewdo manhaji ko be do yimbe woni andube ben ko be do woni yimbe famube ben kari en jango e saudi ha arti ha bi doktora be arti do be wolal inde salafiyya be arti do be wolal inde dum do en do ruttugol yimbe be ko ben do woni famube ben ko ben do woni andi ko jangoy honno tawata ko manhaji lasli andaro kalu sunna wal jamaa yewtugol fimbe be da e ruttugol be alqur'an ka fuddi haka haadoy nelo sasam sa ndari e makuji mabbe salafu salih ko dum de do defte ko jahu wa ta'dil kanyum e du'afa wal matrukin wa dum do ko dum woni ko ko de do defte de windana ko fi honno ko fi reenugol o do sharia kanyum may bangengol be do yimbe be da fi wata awamu ko e mudum idan dum do hino yurmi tata ko be do yimbe woni andube ben ko be do yimbe woni famo be ben idan onde do binderne Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala wamma ayyutude do ko bindere bindere molanaande ni hanande wattaneede yila e mudum si fi don harande do bindere ko wamma e sappanaade ko ya eto sendinira ko hombe woni karamo kobe ben ko gandal hongal woni hanangal jangede ngal ko gandal hongal woni ngal nafata ngal rentoda e beedo yimbe wombe jeldirandema dido piji no wodi wobbe go ko masla mabbe yani ko nafore mabbe ton woni ko be renti e mudum immorde e hebugol jahuji fi yo wacce fi yo mante fi yo hebu gebe aduna yankoje dum do fo ko do woni ko accata dum do ko antunge perkane hu ma woni ko tumbete ka gabo sai beedo karmo ko be anu muasirin en Sheikh Muhammad Nasir Albani Ibn Baz Ibn Uthaymeen eko wonaɓe ɗo e wuuridaɓe Cheikh Rabi Cheikh Fawzan eko wonaɓe ɗo ɓeɗo ɓe dari ɓe ɓangini gonga kan ha Allah subhanahu wa ta'ala ƴettiti feƴƴimɓe yo Allah subhanahu wa ta'ala yawtanɓe yaafoɓe ɓe ɓangini gonga kan ko ɗum ɗo woni si jama o hino dallira konngoɗi maɓɓe hino yewta konngoɗi maɓɓe ɓe yaralnano e ñamoɓe ɗum ɓe jildiranimɓe ɓen piiji ɗin ɓeɓe wurduno bus ina taɓe ko karmo koɓɓe jildiri piiji ɗin alhaali maɓɓe on feeñi ɓe ɓangina fi maɓɓe idan haray neɗɗanke on ko yo rento e muɗum wattana yila moƴƴa ɓatto karmo koɓe wonɓe manhaju salafu ɓen sa ɓattaki ɓe tun e o zamanu meɗen ɗo a wawata sendidirde piiji ɗin an kadi wonɗo yiide tun piiji ɗin wowla sa wattana sa hawji a ñaawi tun a joganaki gandal a torompoto haɗa ko en watta yila ɓawta ɗum Cheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala lasli jowaɓo on moɓe sappiɗo on kono ko kaɓe wi'i allaslul khamis lasli jawabo on bayanullah subhanahu lil awliya ɓangingol allahu subhanahu wa ta'ala lil awliya wonande waliyaɓe allahu subhanahu wa ta'ala ɓen wa tafriqu e sendidirgol baynahum hakkunde maɓɓe wa bayna al mutashabbihina bihim e ɓangingol kadi ɓe yimɓe nandintiniɓe e maɓɓe min adaillah immorde yayɓe allahu subhanahu wa ta'ala al munafiqin e ɓen nafiqiɓe wal fujjar kañuma e ɓen yimɓe bomɓe ɓe maki wa yakfi fi hada yoni ɗum ɗo ɓanginalgol makko homɓe woni waliyaɓe allahu subhanahu wa ta'ala ɓen ayatun immorde e aya min surat al imran nokkuko allahu subhanahu wa ta'ala wi qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni si tawi woni ko gonga heɗon yiɗi allahu subhanahu wa ta'ala iwtire ɓawa muhammad sallallahu alayhi wa sallam bawto dum be wi wa ayatun e aya kadi fi suratul maida ka suratul maida wa hiya qawlu nako allah subhanahu wa ta'ala wi ya ayyuhal ladina amanu kono yo gomdimbe man yartadda minkum kala e modon e ruttitido
an dinihi iwi e dina mun kan fa sawfa yati llah arma allah subhanahu wa ta'ala addo ya bi qaumin yimbe go yuhibbuhum tawata himo yidi be wa yuhibbunahu kambe kali tawata himo yidi allah subhanahu wa ta'ala al aya wa ayatun e aya go kadi fi yunus ka suratu yunus wa hiya qawluhu kunuku allah tawdo go wi ala inna awliya allah koriyo fame waliya be allah ben la khawfun kulul wa ala alayhim dawma be wala hum wana kambe yahzanun woni ko suni noite allazina ben amanu gomdimbe wa kanu be lati yattaquna hibe hula allah subhanahu wa ta'ala haray dum do woni ko karmo ko ben bangini e de do bindere kadi tawta ko bindere molanaande ko yowandiri e odo alhali bawto dum be maki thumma sara al'amru bawto alhali on wonirde ni inda akthari man yaddai al-ilm ko buri dudude e ben yimbe nodditibe e gandal hino an jogi gandal wa annahu min hudatil khal ko beedo woni feewbe tagore den wa hufazu shar ko beedo kadi woni hunjibe ko direedo sharia ila anna al-awliya wondema waliya beben ma dum waliyajo on la budda fihim feccere fere ala e mabbe min tarki accutugol don ittiba'i rusul yutirgol bawo annaba ben waman tabi'ahum e ben yutirba mabbe falaysa minhum tawtane danke on wona e mabbe woni ko jeya kono non kadi wala budda fere ala kadi e ajande mabbe min tarki jihad accutugol no wadugol jihad faman jahada kala on wando jihadi falaysa minhum na kawaliyabe woni ko jeya be wi kadi wala budda min tarkil iman kon non kadi fere ala terta gol iman on watta wa e kulongol faman tahada bil iman kala on nedanke kibdo fi yodo liman watta wa kanyum ma e kulul allah subhanahu wa ta'ala falaysa minhu wana kawaliyabe woni ko jeya bawto dum be makika timmode yewtere mabbe ya rabbana ko an yo joma amen nas'aluka meden toroma al afwa ko dum woni yafanede wal afiya kanyum ma e jam e kado dina amen e aduna amen innaka nu an allah sami'u du'a ko nanowo jabowo du'a haray ndedo bindere kadi ko bindere molnaande woni ko sheikh muhammad rahimahullahu ta'ala sappani en do yani ndedo bindere be banginana en do ko yowondiri e fi sendindirgol hakkunde waliyabe allah subhanahu wa ta'ala ben kanyum ma e waliyabe sheitane ben ndedo hunde kadi la siyama ko yondiri e sufiyan ko ben e alhaliji din jillondiri telen e mabbe jillondiral molanangal ha yahi tawi jama on ronki sendindirle ko hombe tigitigi on woni waliyabe allah subhanahu wa ta'ala ben ko hombe woni waliyabe sheitane ben haray ko yen wattan yila musibe julbe teddube ko yondiri e ndedo bindere sendari wano be do ko dum woni sufiyan ko be ben beronki sendindirde ko hombe woni waliyabe allah subhanahu wa ta'ala ben ko hombe woni waliyabe e sheitane ben eile dum do hino bangina ha labi poi sandari wano ka sufiyan ko be ben atawai ko be nata kon wali kambe ko sitayi woni ne danke hino surra e gaburu ma dum neddanke hino surra e julirde ma dum neddanke hino jogi ko nete ko hollugol karamaati yani immorde nyoggugol leydi immorde ko dum woni waylugol hunde immorde kona dido piji dibe woni dayirde yimbe ben inna ko waliyaja koni woni ko jama on woni ko woniri ha jillondirani be ko ndir e angal sendindirgol koynete kon waliyabe Allah subhanahu wa ta'ala ben e waliyabe sheitane ben kodum Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi ya yanyo e ndedo lowre hebe jogi deftere labande ko ndiri e ndedo tobbere kodum woni ko sendindir hakkunde waliyabe Allah subhanahu wa ta'ala ben e waliyabe sheitane ben bedo waliyabe Allah subhanahu wa ta'ala
hino sappi fi mabbe giya don hino duwa sendirde dum do wobbe go be jetti wobbe be wadi be waliyabe tawata be do ko waliyabe sheitani ni waliyabe na enen toddoto inna kari yo ko waliyajo ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko sappanto dum do sappani ken e aya mo jantoto den ko ndiri e de do lowre yani ko nete kon al wali min al wilaya wa hiya al mahabba yani ko nete kon al wali ko on ne danke yidaado yani Allah subhanahu wa ta'ala yida ne danke on ne danke yido Allah subhanahu wa ta'ala yidi dina makko kan teddini sunna la don sallallahu alayhi wa sallam woni e odo sharia odo no way wonde wali ajo Allah subhanahu wa ta'ala amma ne danke lundi do sharia Allah subhanahu wa ta'ala on lundi sunna la don sallallahu alayhi wa sallam kono do woni tawali ajo Allah subhanahu wa ta'ala wa wa wonde idan ko ma heba ko sendinira hakkunde waliyabe Allah subhanahu wa ta'ala ben e waliyabe sheitane ben ko dun si Allah subhanahu wa ta'ala sappanagol mo waliyabe Allah subhanahu wa ta'ala ben o wi ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun Allah subhanahu wa ta'ala o wi koriyo faame waliyabe Allah subhanahu wa ta'ala ben kulol wo ala e do mabbe wona kambe woni ko suninoite jon non Allah subhanahu wa ta'ala akidali e meden e haqqillaaji meden yen toddo ko hombo woni waliyu wakidali en e mudum kisan en der ayon ka suratu yunus o wi alladina amanu wa kanu yattaqun belati be hibe gomdini hibe je ko ente ko limanu belati be hula Allah subhanahu wa ta'ala idan waliya be Allah subhanahu wa ta'ala ben ko ben jabube gomdini Allah subhanahu wa ta'ala ha gasi lati hino hulde Allah subhanahu wa ta'ala hebe ko ente ko limanu gollitiri o do liman wadi moy nokku mudum pawto dum huli Allah subhanahu wa ta'ala ko be do woni waliyabe na innu gol ko kari en suudu kari ko waliyabe lenyol kari wol ko waliyabe be do ko waliyabe toddo gol dum do wasitay woni anati e marche toddo gol pi hon kon falda sodu gol kon na non woni Allah subhanahu wa ta'ala o wiyani en gomdi waliyaben ko hombe o wi alladina amanu ben gomdimbe hebi ko ente kon gomdinal tawta gal do gomdinal hino rimini ko inete kon gollugol wa kanu yattaquna belati hibe hula Allah subhanahu wa ta'ala jon sen dari ko ndire o do limanu feddeji jelu o nyi o do limanu firtiri limanu goddum tawta man al sunna wal jamaa firtiri non wobbe go wiya limanu ko kabernde tun wobbe go wiya limanu ko kabernde e kadengal wolugongol tun golle den natora der ton imorde yimbe bida min al ashaira e kona bedo dum don be lundi e odo tata ko bedo wona e noddede imorde sufiya e bedo wiobe kulol ko kabernde gomnal ko kabernde tata bedo wona e noddede waliyabe tata be lundi e de do bindere ko te ko limanu sa ndari ka tabwa hulu gongol ko te ko attaqwa Allah subhanahu wa ta'ala dabiri en dum do ko non ko dewal mol nangal jiya do on rentata ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini kon no wadde shirku no wadde bid'a no wadde giddi tata ko do yete waliyaj ko non sheikh l'islam ibn taymiyyah rahimahullah be maki ko ndire o do be do waliyabe o wi den nangali gomdi be ko waliyabe Allah subhanahu wa ta'ala embere limanu ko be wondi kon e kulol Allah subhanahu wa ta'ala woni ko be wondi kon na ene woni ko toddo to dum do Allah subhanahu wa ta'ala o wi in awliya'uhu illa almuttaqun wanali waliya'i makko ben sinaben hulobe Allah subhanahu wa ta'ala idan sadari waliya gangal ka alqur'ana atawai ko ngomdin Allah subhanahu wa ta'ala huli Allah subhanahu wa ta'ala tawata o yeddatamo o noddata ko na Allah subhanahu wa ta'ala o shirkanta Allah subhanahu wa ta'ala tawata o do ne danke Allah subhanahu wa ta'ala e hadisul qudusi no ardi non ino rentini yimbe ben lorrugol do sonjugol do ko dun so wi man adali waliyan faqad adantuhu bil harb kala on ne anke dari do e sakkagol e sonjugol waliyajo an gido an e giyabe am ben harayo hebil hakkunde an e makko konte kon hare hadisul kasail bukhari idan yimbe jel woni habude waliyabe Allah subhanahu wa ta'ala jogibe liman yuti ba alquran kanyum sunna tata ko sakkagol be do wada be do kala ko fala idan
liman on ngal do gomdinal ahlus sunna wal jamaa ko te ko wani ya gangal hino tabintini dum do yimbe bidde aben hibe innude wondema ahlus sunna wal jamaa tabintina ko te ko wali ya be wali ya gangal hino tabintina kon no wona an toddoto inna kari ko wali yajo alquran safani ke en kombe woni wali ya den alladina amanu wa kanu yattaqun bellati be hino gomdini hon ho hino hono Allah subhanahu wa ta'ala wali ya gangal kadi innaka ko sharti ko ma ne danke on feññina ne yaltina ko yowondiri e ko nete kon alkaramat ko dum woni ka wakeji ko ma yalti ne danke on yaltina dum do wana dum don woni nanu woniri goddo hino way wonde wali ya jo har ka wakeji feñali e makko har ka wakeji feñali e makko idan ayay ne danke har ko wado wo bakkatu je shirkan wallahu subhanahu wa ta'ala wada bidia ka wakeji hino feña e makko wono wejjutugol guri e der ndiyam lumboya honka guri ngi tata ko mbugone yaltude der ton dum no hollali wonde man danke ko waliyaji Allah subhanahu wa ta'ala nyoggugol leydi dum no hollali wonde ko waliyaji Allah subhanahu wa ta'ala wirugol ka hore we hollali wonde ko waliyaji Allah subhanahu wa ta'ala dido piji fu hollali wonde man on danke ko waliyaji Allah subhanahu ne danke no way wadde dido piji hota ko waliyabe sheitan idan ne danke on so huli Allah subhanahu wa ta'ala o gomdini mo woni ko alqur'ana kanyum ma sunna tindini kon o do ne danke rek waliyaju Allah subhanahu wa ta'ala o do ne te waliyaju Allah subhanahu wa ta'ala jabudo Allah subhanahu wa ta'ala jangi ka do dina mudum fami ka alqur'ana kanyum ma sunna woni ko alqur'ana sunna tindini kon o do ko waliyaju Allah subhanahu wa ta'ala idan se yilti ke waliyabe sheitane ben en dari en taway ko enete kon karamat ko dum woni kawe keji hino wawi yaltude e odo neddanke waliyajo sheitane do ko adi nan ko kanko e sheitane e woni e gollondirde ko ko enete waliyagal kadi dum do wona huunde innetende ko ronetende ni yani suudu kariru inne ko suudu waliyabe dum hino hewi en kulli suudu kariru ko suudu waliyabe non dum ko ronete dum non ko e mawbe mabbe ko manta soro mabbe woni ko be roni dum do gal waliyagal do ko dogantebe ko dabirtebe balleni sellata daga taako dum do wona koroneteni dum do wona koroneteni dum ko la torto ko gomdingol Allah subhanahu wa ta'ala kadi may gollugol golle moje dum gal do waliyagal ko golle moje kanyum may liman e kulol Allah subhanahu wa ta'ala woni ko dum do heborta ne danke hino wawi hara ko soppitagol hore mudum kafa ronka barmude ma dum madagol yite fura yite tutta tawta dum do fu ko golle sheitanoji dinni odo dare inne ko waliyajoni dare inne ko waliyajoni kunu si Allah subhanahu wa ta'ala wi wa man ya'ashu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin Allah subhanahu wa ta'ala wi kalon lundido gay saliyutide bawo ndedo jantore Allah subhanahu wa ta'ala sali alquran kanyum may sunna men bannindiraymo e sheitanur tata kon do sheitanuru woni e wahuyindemo e makko dido alhaliji kon do sheitanuru woni golludude e makko yimbe jelododiti be waliyabe modde sufiya e kona dun do be tawta ko kanyum e sheitanuji woni gollendirde tawta yimbe andai na ko waliyabe ni haray ko wattango lila kala on neddanke wondo e majjere sikki dum do ko dum do ne te wali yagal ma dum do haray neddanke on dayni hore mudum idan ko ndire e wali yagangal karamu ko be falama sappada do ko ya sendinir be do yimbe ko ali non ko yimbe wombe e nyaamude jawle yimbe inna ko dum do e dum do yilto nen ka defter sheikh muhammad rahimahu ta'ala be maki نكو كبماكي دو ويكفي في هذا آية من سورة آل عمران يوني مهول لغول مكوين تيكون وليا ببن كوم بوني بن او دو آية نكو الله سبحانه وتعالى بي قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحبكو الله سيواني كو غونغا مودو هيدو يدي الله سبحانه وتعالى يوتري باو محمد صلى الله عليه وسلم ساجبي يوتري باو نلا رمين صلى الله عليه وسلم هرأي وني ولياجو الله سبحانه وتعالى أما لندر قل ببدعاجي kanyum ma e shirkuji wadugol kala ko fala sikka hino jogi ko innete kon
no ko waliyaju Allah subhanahu wa ta'ala dum do ko ella dum do ko ella ella molanaado idan nela do men sallallahu alaihi wasallam yutir baawu mabbe bawto dum be makani en sura ka suratul maida nokka Allah subhanahu wa ta'ala uwi يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أو في إستوي وني أنم بدو قم ديم أن إيوي إكادو دينه أكتي قول تير قول كادو دينه الله سبحانه وتعالى أدعي وبيجو تاو تهي مويدي به هي بيدي الله سبحانه وتعالى كم بدو وني ولي يا إمك كمن تاو تبدو بيجاب أي ونو قول إكو القرآن السنة تنديني كون هرنا ندي تقول تون Allah subhanahu wa ta'ala adda beedo bay holli wonde mahimo yidibe hibe yidimo beedo ko wali yabe Allah subhanahu wa ta'ala ni bawto dum be sappani en odo aya ka surato Yunus ala inna awliya Allah la khawfun alayhi wa la hum yahzanun wali yabe Allah subhanahu wa ta'ala ben kulul fusi ala edo mabbe ona kambe on ko sunnete yawmal qiyama o akkirali en o holli en kombe woni ben o wi alladina amanu wa kanu yattaqun bellati be hino hul Allah subhanahu wa ta'ala gomdina Allah subhanahu wa ta'ala hino hulama ko be do woni waliyaabe ben idan si tay woni en faami dum do en taway wona enen woni ko to danto hore meden innen ko be do woni waliyaabe ben ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko andi ko hombe woni waliyaabe ben ko wodani neddanke on ko jabugol dofto Allah subhanahu wa ta'ala enela do makko sallallahu alayhi wa sallama wona e ko alqur'ana e tindini kon باوترم بماكي ثم صار الأمر عند أكثر من يدعي العلم وأنه من هدات الخلق وحفاظ الشر إلى أن الأولياء لا بد فيهم من ترك اتباع الرسل بماكي تمنى يون وها ونتي يدود بندي تقول انغال دو غندل وندما كم بوني فيو بتغورن كم بوني رينو بودو شريع يعني كبيدو اندراكو نتاكم بيوال وندما وليا جون hino way won dara yutiral bawne laado men sallallahu alayhi wa sallam yani sheikh muhammad rahimahullahu ta'ala ko immorde de do fedde kon woni sufiya noddi tagolbe wondema kambe be jettay gandangal allah subhanahu wa ta'ala allah subhanahu wa ta'ala ko makko woni ko be jettata gandangal yani hollugol ba kambe be haton jinna hayne laado men sallallahu alayhi wa sallam hene ko majjande wiugol cerno on ki san wahayu on koy morde ka Allah subhanahu wa ta'ala ko Allah subhanahu wa ta'ala ko wahyinta e cerno on ngal do gandal dum do wonani wori ko woniri wa man tabi'ahum falaysa minhum kala yutirdo e beedo baaw beedo annabaabe yutirdo baani la sallallahu wondo e nyentinde o do ko jogi kon ko gandal feñu ngal ko kambe woni ko jogi gandal suudi ngal gal dum faamata sina nga faamata ngal sina kambe dum do wonani woni ko woniri dum do wonani woni ko woniri neddanke on ko wodani dum o wawata yottade ka Allah subhanahu wa ta'ala sina hara o iwtir bawo ko e do annababe wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah Allah subhanahu wa ta'ala men nelado sina yo dofte sengole dum ay Allah subhanahu wa ta'ala nela ben ko kambe woni ko nyentinte jonno say woni be do kanyu inni hato jina ay annababe hato jina e nela ben konno woni ko be famirta ka do dina yani ajande mabbe sadari e defte mabbe ko hore mabbe yewti atay kambe ne gandangal ko Allah subhanahu wa ta'ala mubasharata woni ko be jetta tangal al halin wonani woniri bawto dum be wi wala budda min tarkil jihad yani ne danke on terto ko te kon jihad daru inda sufiya be joga ko te kon wadugol jihad wurin ko kambe be wadate be jihad woni e wallondirde hore julbe be sadari e nokkeli buy ka julbe be sonja sadari wono fe feno tatar sandari wono ko yondire e jazair e maghrib e dido di yani ko kambe al yahudi kanyuma en nasara woni ko wallindiri e hore julbe be kon no be wadirta jihadi ko kay ko haala be wadede jihadi yeltine modde shirku kanyuma e beda bawto dum be wi faman jahada falaysa minnu kala wondo e wadde jihadi haba heferbe ben e habu golbe yimbe wonbe wadde shirku har e wodo neddanke wona waliyaajo ko jaggitowo e waliyaabe ben nano woni ko woniri wala budda min tarkil iman wa taqwa neddan ken ko ma terto ko ente kon limanu kanyum e gomdi nangal e hulu gongol si neddan ken inne ko waliyajo Allah subhanahu wa ta'ala idan haray dum do wonani woni ko woniri nani woni ko woniri
neddanke on ko dabbira ko gomdingol Allah subhanahu wa ta'ala iwtira ba wal qur'ana kanyum ma sunna nyentina ne laado men sallallahu alayhi wa sallam kala ko lundi dido bulli didi al qur'ana kanyum ma sunna danke on wodito yo neddanke on hulu Allah subhanahu wa ta'ala iwtira ba ne laado men sallallahu alayhi wa sallam hara woni waliyaji Allah subhanahu wa ta'ala amma neddanke toddagol hore mudum ma neddanke toddo mo fala innaka waliyaji Allah subhanahu wa ta'ala dum don hino lundo didi al qur'ana kanyum ma sunna Allah subhanahu wa ta'ala sappanike en ko hombe woni waliyabe makko ben o wi ko ben beno hu gomdinamo kanko Allah subhanahu wa ta'ala hulamo iwtira bawde laado men sallallahu alayhi wa sallam rewra Allah subhanahu wa ta'ala e hore gandal harawna e hore majjere haraye rabbina tade wano do wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.